calminama mon kala inde mum taw kadi ina wonde mbawi yettode mum goto kala suuɓe ɓerde mum salminte weltanoyete ɗon salminama waɗan gotago dental mbaɗen gotago dental nodden batuji kawral miijoji e peeje ɓuural feere kala e disnodiral golle kala e ballodiral wosodirde hakkilantagal tawi guese ɗoftodiral towgol tiɓa padodiral seeɗa wawa ko ma padodiral uddiɓe mbaɗi tumboɗi ñamdigal juuɗe men kawra e lahal gotal e jeesa kuccodiral ina adda giggole gowodiral ƴeew hanki e koddigal renduɓe keeri e kolongal mbaɗi tumboɗi ñamdigal jumaji e jamaji ko dental julde e dental ina ɓuuri julde e teelal nogas e jeeɗiɗi ɓuural habde ɗum ko nelaɗo mo jame kisal mo juuli e teelal wasi ɓuural nangal wadde daranoɗen kawral hande miruji pirli galleji baafi guddi damal baba galle terde lahal batol mum ko waare kofal koddiɗo noddetake neldetake almudo sakketake tenkoɓe keɓata damal dinɗiragal ɓirtintake saali jaggitake so jaggama rokkitake ko wonno foof natti ko mawɓe mbanno hoto itti ko wonno natti ko wemno satti gacci naddi ndimagu satti pinal foli gandal oli ɓesgu heni yaade ƴiwole hayti yadde warama mi fayi mi ɗayi mi miijima mi haali hami mayi yimre abou mamadou ba jobbol pular sawtu maɗa umar diallegal machallah en